bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewiya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subbundi suba ngeke komi taraɗo atay hande adi secret almadinatu ko warga almadinatu omo laaɗ te omo weɗi te omo wonde cellal warga almadinatu ko warga welko hoyko jawranka tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ha Piindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare mi dañi huccide e moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka he lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e sénégal e aduna fof ha oɗo goro sowa hollude en caggal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonni e banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani ba debbo pullo mi salmitimama wima aljuma moƴƴo malaɗo machallah yetteralla kono nonne kadi mbireten aljuma moƴƴo malaɗo dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi sénégal suuɓiɓe humpitade en tout cas kadi cuuɓi Piindi TV eɗen mbiyaɓe tan jettor keeriɗo fewde mabɓe nde tawno no kewɗen wiide ni ala ko ɓuuri welde e humpitade ɓuuri mettude aduna foof ko humpede ɗum noon sikki ala Aissata ko salmindeɓe e kamɓe ɗo ɓe goni e nder sénégal hay caggal sénégal kala e kuuɓal wideɓe kadi bisimilla mabɓe kono kadi wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuri tengtude mataw ko kabaru goto ɗum noon ko jillu hanki hoorejo Macky Sall waɗi toon to banlieue dakaroise e leegal bitegal Keur Massar pellite kewɗo ƴetti toon ɗum waɗi jandi ɗi pini e subaka hande o dawi e fannu o nde jayde gendire le soleil udditadam ko noon tigui nden jayde woɗɗani en ɗo ko jayde an nde witande ko jillu makko toon to nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko kewɗi dak ndiyam tawi ko ɗo tigui e banlieue mbo Dakar leɗe tappe majeji gonɗe ɗo ɓe koliti wonde noon ko pellite kewɗe doole hoorejo Macky Sall ƴetti toon toon to wuuro witengo Keur Massar woni ko jayde rabɓe kini e konguɗi dabɓi kono tan haala kayne jokki e nder hello nayyi ha joyi e nde jayde witende le soleil jayde quotidien rewi hen ɗin konguɗi jokkiti koye ɗo tigui e nde jayde quotidien no mbiɗa ni ɗum ɗon noon ko caggal nde hoorejo Macky Sall suuti konguɗi caggal nde o yano toon tigui e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko kewɗi diƴƴi e banggue ndiyam ɓe koliti wonde noon ko plan mo ganduɗa o ko pompage de Macky woni ko jayde windi e natal e hello muɗum arwanigo ɓe koliti wonde ko 3 milliards e ko préji CFA woni kay ko yiiɗi wadde toon gam yaltinde ɓesguji ɗi e ɗam ɗon ndiyam goɗɗum ko haali toon tawi ko pellital mawgal ko wadde on ɗon commune mo Keur Massar o watta ɗum ha joni département woni falde ɓe koliti wonde noon kamɓe jaydiyankoɓe le quotidien beele ɗe pellitte lelaki e to banggue gueɗe dawrugol gam yidde ha joni artirde hono mbadi makko e banlieue mbo Dakar ko vox populi addi hande nden ɗon koye on fannu arti nde wi ha joni tan ndi ko déplacement walla mbiyen ha joni ko jillo makko e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko kewɗi ndiyam no fewi toon to Keur Massar hoorejo Macky Sall notima walla mbiyen jabtima ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni adinoɓemo toon ha tengti e lundiɓe ɓe ko ɗi konguɗi noon kanko hoorejo Macky Sall o haali toon o wi wonde tan de ko hoorejo leydi manam président o wawa tigui ha joni hadde tooɓo tellade ko ɗin konguɗi dabɓi woni ko jabti dendagal lundiɓe yanoɓe toon ina bonna inde makko goɗɗum noon ko
suuti o holliti wonde de oɗo saha hannde ko alay sago ɓe ganduɗa ko hokkoɓe galleji ɗi ha tengti waɗoɓe lotissement ɓe nde ɓe mbawata ha joni wasde hokkude yimɓeɓe e koɗorɗe ganduɗa de ko ɗon tigui diƴƴe gonanno ɗum woni ko hoorejo Macky Sall haali toon holliti wonde noon laamu makko waɗi gueɗe mantiniɗe to banggue gam falade ɗum ɗo ko wiyete inondation kono tan de wonko heddi ɗum jeeyi sababu noon hande o woni darde makko ko yaltinde ndiyam ɗam e galleji ɗi kono kadi yaltinde ndiyam ɗam e leegal ngal e mbadi kuptidinde so tawi ko konguɗi omo ganduɗa ko Moustapha Mbeng kañum woni maire on ɗon commune mbo Keur Massar o holliti wonde ko tolni e 60 hectares o saha hande de ko ndiyam woni ko leeli e dow muɗum ko tolni ujunnaje 2 e temedde 875 ɓesguji oɗo saha hande koko kay tampi ngala to koɗi sababude nden ɗon diƴƴe ndiyam jeyde las ko dawri nden ɗon ko konguɗi dabɓe kiniɗi ko jillu hoorejo Macky Sall toon to nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko baɗɗi ndiyam ha heewi ɗo e banlieue dakaroise ɓe koliti wonde tan de ko hoorejo Macky Sall ari hunima kono kadi yeehi holko huni holliti wonde ko 3 milliards ko préje CFA woni ko jogori wadde gam yaltinde ɗen ɗon diƴƴi toon to Keur Massar kono kadi o mo wattu Keur Massar ko yewti falde woni département jeyde l'observateur rewi hen wayli sawru mbaggu nden ɗon yilli ko toon to galle lamorgo ngo nde ari ko holi oɗo gonɗo cuɓaɗo kesso woni secrétaire général adjoint toon to présidence galle lamorgo ngo on jayde waɗi noon ko losko e oɗo biteɗo François Collin nde wi tan noon ko fantôme du palais ɗum ɗon noon ko yidde wi tan ko nde ɗo mo ganduɗa o de kawniɗo tawetenoɗo toon to palais de la république ko ɓi Jean Collin holliti wonde noon ko Abdoulaye Wade de joññoma kono hoorejo Macky Sall o saha hande artirima toon to galle lamorgo ngo goɗɗum ko tawete e nder ndeɗo jayde hono l'observateur ko oɗo debbo jinnoɗo tigui warde ɓiyum o tawa noon koye nokku mo ganduɗa o ko Guénale mbiyen omo yinno warde ɓiyi ko debbo jarowo e hitande wotere ɓe cifomo noon kanko inde makko ko Sowa kono ko Thiam o yetta ko debbo mo ganduɗa o de mo ala joom galle kono tan omo jeeya kadi e yimɓe ɓurnoɓe hulɓinade saabu kay ko yimɓe waɗannoɓe agressé e tigui o jeeya no wiiri jayde nde ne tawe e hello jeenayyi e nde jayde witende l'observateur jayde enquête koloski nden ɗon ari ko e ñawoje convocation Souleymane Teyko tawi noon ko ɓe ganduɗa nodirdeɓe hono igage kañumen tigui noddunomo ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde o saaha hande magistrat ji leydi ndi foof e o saaha mbaɗi bloc caggal makko gam nangorande on ɗon hoorejo union des magistrats du Sénégal mo natal muɗum woni hande e nde jayde enquête ɓe kolliti wonde noon ko ɓeɗo wonɓe ɗo tigui e Dakar Thiès Saint-Louis ɓe ɗon kala o saaha hande tawti nden ɗon haare nangorande Souleymane Teyko kamɓe magistrat ji noon ɓe jonnani hay seeɗa on ɗon convocation saabu e yiyande mabɓe ɓe jiiɗi tan ha joni ko bonnude inde walla mbiyen tulminde nguru on ɗon hoorejo UMS kono kadi e gunɗon goomu kono ɗum ko noon pelle ɗe gona laami en koye daraniɗe fodde bani adama woni rado kam e lutte sénégalaise de droit de l'homme kañumen kala naati hen wondude ONDH kam e ONG 3D Africa Jom ɓe kala tawtiɓe nden ɗon haare sababu o noon ɓe jiiɗi ɗum ko ɗum amde e belaɗe convocation on ɗon Souleymane Teyko kanko noon jagorɗo maître Malick Sall kalfinaɗo ñawoye leydi men Sénégal holliti wonde on ɗon alhaali de kanko ene wayno ko ɗum alhaali hakkude garde so kam e ko ganduɗa ko woni alhaali ñawoɓe wadde o narta e kanɗon haala libération rewi hen nden ɗon yilli ko toon to maaje kaaƴe walla mbiyen kaggulaɗe mbo Dakar port autonome tawteɗe ɗo tigui ɓe kolliti wonde de on ɗon port koko dari hande to banggue golle kono kadi ɓe garti e nguɗo goomu walla mbiyen e oɗo société biteɗo AGS ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko scandale mawɗo lombi hakkude mabɓe e port autonome de Dakar sababu noon ko cifodal ngal gonɗa ngal sifodirama tawi ha joni ɓe ganduɗa ko joguiɓe to banggue woni ko wiyete conseil d' administration tinani tigui ɓe kolliti wonde noon ko DG on ɗon biteɗo hono Ababacar walla Aboubacar Sadikh Bey kañum tan o saha hande resdi ngal ɗon gollorgal onon parking mo ganduɗa o kay ko privé ɗi ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde ko kawisa mawɗo yiya toon kono kadi e darde nden ɗon haysono tawi kanko gardiɗo ko yewti ko e port autonome de Dakar omo eto labbinde e nder nde jayde witende e libération jayde coftal balle stade uddata damal ko noon tigui ko natal Kalidou Koulibaly koyniɗo dow ina gasa tawi ko miijoji kam e hakkille gudduɗo o saha hande woni e ɓiɗɗo gandonajo ɓiɗɗo Sénégal najo tigui ko transfert mo ganduɗa o kay koko waɗa bloqué no jayde nde wiiri ɓe kolliti wonde noon holko jeeyi sababu tigui ndi mbarodi hande ina ronki dañde club walla ina ronki yaade toon to Manchester City ɓe kolliti wonde beele ɗum ɗon wona ko wona tidde mo ha ɓurta jeeyi sababu heddade mo ha hande toon to Naples dowle Italie Oumar Diallo en eto faminde no holliti wonde ko mercato kono tan de ko mercato mbo Covid 19 Sadio Mané Koulibaly Ismaïla Sarr Mbaye Niang Keita Baldé Diawo jayde wi tan noon ko Lyon ji manam barode sappo e ɗiɗi hande o ɓurde wawde tigui ƴamede e nder groupe aji walla mbiyen e nder
kolobaji toon to dunde Europe wodɓe ganduɗa ɓe hande ina kay mbaɗi ala une e nder ndeɗo jayde ko pippitaji manam tan ko sukaɓe ganduɗa ɓe hande ko fettoɓe équipe guindi leydi Sénégal ene hen Krépé Diatta Habib Diallo Youssouf Badji ɓeɗo de hande ɓe kolliti wonde ɓe poti wadde confirmé oɗo saison mo ganduɗa kay ko saison mantiniɗo goɗɗum ko tawte hen ko classement FIFA Sénégal nana jooɗi e dunde Afrique ko tolni e lebbi nogas e ɗiɗi kamɓe gardi Afrique ɗum ɗon noon koto banggue classement o ɓe kolliti noon Sénégal o saaha hande woni ko riwde record mo ganduɗa o ko Côte d'Ivoire tigui joguino ɗum ɗo e dunde Afrique Aissata ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gadani e oɗo subaka hande non tigui Amadou Moussa en dirtata ɗo ni e coftal balle ko hen keddoteɗen wonata e ɓoore men wonde ɗum noon gareten ko Amadou e dimanche oɗo ɓennuɗo ina enda ko match Paris Saint-Germain wonno e Olympique de Marseille match mo ganduɗa noon ko kewɗo tension so ƴewtidama saabu waɗi haare waɗi nangodiral heewi hen ko ganduɗa yalti caggal ɗum noon ɓe ndenti kamɓe goomu gongu hen go ɓe pawi noon kuule ganduɗa ko musɗe seeɗa e won hen e mabɓe saabu kareli ɗi kewi e ko way noon ina jeeya hen to ganduɗa woni Paris Saint-Germain kanko Neymar o fawa ko match uji ɗiɗi ganduɗa ete mo jooɗo o fettata ɗum kono kadi e goto sursi mana goto mo ganduɗa omo wawi joude comme omo wawi wasde joude ɗum ko heddi ko ko Kurzawa kankone ko 6 match Amadou Moussa match uji jeegom ɗum ɗon ne muusi woni ko fawa Leonardo Paredes kañum ko match uji ɗiɗi Paris Saint-Germain noon ɗum muuse dow mabɓe Amadou Moussa kono on tigui Aissata gam hokkude yiɓiyankoɓe information eɓe jiiɗeɗo balle foof kala aljumaji en gara e sport ɗum ɗon ko hokkude beelem walla famminde ɓe ganduɗa ɓe ko yiɓiyankoɓe men heroriɓe to banggue coftal balli kala aljuma ma en gara e toɓɓere nde ganduɗa nde ko coftal balli ɓurde jojjude en tout cas e semaine o kadi hokkudeɓe information goɗɗo pamon Aissata Ndiaye hankkadini watti yebde marche kadi mon pam ɗum e ko fay arde inchallah o woni hankkadini spécialiste to banggue coftal balli kono aɗum Aissata ko kalɗa ko noon wori sanction on e wayno yani ko hanki walla hecci hanki jaafoɗon e marche mo ganduɗa ko hakkude Paris e Metz fettoɓe kala ɓe ɗum jopinoɓe hakkillaji ɗen darino wadde no mbiɗani ko noon woori omo ganduɗa ko ɓurɗo hen manam fawede ko tekki ko ko kanko hono Kurzawa latéral gauche mbo équipe Paris Saint-Germain match ji jeegom sa daari joni o foti artude équipe Paris o ko sappo e goho lewru novembre aɗa gandi ɗum no juuti no fewi Neymar ko 2 match e goto kadi to banggue sursis woni ko mbiɗa ko wondude o mo ganduɗa ko Leonardo Paredes on aussi ko match ɗiɗi Aissata ko match mo ganduɗa o eɗen cuuɓi artude ɗum pourquoi par ce que en jii football kono kadi en jii ko wona football football ko ɓernde yaji football aussi ko fijirde kono ko fijirde ganduɗa nde ene yaada e ko ganduɗa ko woni jeu joɗɗo kono noon match baɗno hakkude Paris e Olympique de Marseille c'est vrai ko ɗum classique eɗen gandi équipe aji ɗiɗi foof wonko woni hakkude mabɓe kono il faut pamen holko jibin o tension tension o jibin ɗum ko final Ligue des Champions ko wiyete final 8 mo ganduɗa ɓenniɗo ko ɓoyani hakkude Paris e Bayern nde Bayern ƴettata on ɗon final e on tuma mo ganduɗa ko Dimitri Payet ina woni galle muɗum ene waɗa confiné ene wonde Covid e on tuma noon yaltini étoile mo ganduɗa o ko étoile Marseille saabu eɗen gandi ko club goto France naɓe joguiɓe Ligue des Champions o fawi ɗon kadi aussi hono ko wiyete ko hunde ko mentirte Paris Saint-Germain haaɓe cikki wonde étoile o jeeya ko e jeeya ko e drapeau Paris Saint-Germain o e on tuma noon tellidiri sesa drapeau Paris o ɓe jiiri ɗum dal ko ɗum provocation e on ɗon tuma noon ɓe ndewoma ko wiyete ko hono guuti walla guurti no woni hen mbiyata ha oɗo match ari en jii kanko woni presque ɓernde e on ɗon tension ha jibini sababu oɗo match mo ganduɗa o welino e 10 premiers minutes kono noon vraiment ko wattindi ko saabu en jii sappo ene carton jaune e carton ngaji 5 rouge ɗum natti wonde match en tout cas natti wonde match wayno kono harani Amadou Moussa Olympique de Marseille ne kamɓe ne ɓe pawama kuule saabu yete omo ganduɗa kañum woni Jordan Amavi kanko wiya ko match uji tati o ƴotto tewo fettata kankone kono noon tigui onne kadi ko toon e to banggue Marseille to ne wayno ko on ɓuuri juutde taw manam ko yowa onne kadi ne jeeya adduɓe haare nde kanko Jordan Amavi on nani ko mbimi ko Aissata joni en humpiti coftal ɓalli no hannirta ni no mbiɗani ko noon woori donc onne kadi aussi ma jooɗo 3 match en jii hanki ni probléme kamɓe oɗo
sanction walla match mabɓe pari o jibinni probléme kamɓe Marseille hanki hakkude mabɓe Saint-Étienne toon kadi ko derby mo ganduɗa ko muudo saabu Saint-Étienne jooɗima ko tolni e duuɓi 49 ɓe gagnaki toon to Vélodrome c'est à dire stade mo ganduɗa o ko stade hono Marseille waddi eɗen mbayide match mabɓe pari o hayso tawi ɓe gagninomo bonnaniɓe kamɓen aussi ɓe gagnima pari duuɓi 9 koɓe gagnaki toon to Parc des Princes non tigui noddaɓe e commission de discipline one kamɓe goni mo ganduɗa woni Alvaro Gonzalez mo Marseille e kadi joueur mo Paris Saint-Germain o biyeteɗo Angel Di Maria saabu yiyama kanko Angel wiya ko kanko tuute oɗo woni Alvaro Gonzalez Aoudou Moussa ko noon waɗi confirmé ko mbinɗen ko match o natti wonde match de football wonti ko match hakkude ɓalli mbiyen haare saabu en jii ɗum ɗo ham ko ɗum anti foot par ce que yaade ha tutade neɗɗo hay sinno tawi tutadɗe en ganda memi walla memanima kono en tout cas kam ko intention nan ɗo o saaha noon commission de discipline mo ligue professionnelle française woni ko wadde visionné image uji kewɗi ɗi ganduɗa ko wayno téléji mawɗi neldi pour ɓe ƴeewa image o beele tutadɗe jettima walla ala en tout cas kam ɗe départ kanko Angel Di Maria te kadi aussi eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde yoɗani goto tuttude neɗɗo ɗiɗi kadi wona koye saaha covid 19 te kanko Angel Di Maria ne wayno ko on match o adi juuɗe caggal nde o selli e oɗon procé biteɗe coronavirus noon tigui Aoudou Sati ɗum ɗo fof kewi koye match goto dimanche ganduɗa ko match mo ganduɗa waɗino poɗodire tigui te match noon Amadou wona ɗum saabi ene ummo kono noon sport o ko gandumi hen ko kanko woni professeur ko kanko janguinta ko gandumi sport o bandiraɓe ɗum wonɗo komin gaddanoma ne roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañoy huccide moɗon oɗo subaka aljuma hande ko tottude won aadi tan altine so allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banam gorko Amadou Moussane heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diata e jarnude kadi dewɗo e banggal maquillage o woni Mignam Kumbis